Goonga. So tawi en ngartii ga e bannge jaŋde sukaaɓe men, e hol peeje potɗen waɗde e fof e ko nanndi heen. E a haali heen ko heewi, e wonde to njaaɗen ngartuɗen fof, ko enen tan mbaawi ɓamtude ɗum. So tawi en ngartii ɗo e duɗe men Mali ɗe, mbele won darnde nde Tabital Pulaagu darii ko feewti jaŋde sukaaɓe walla nehdiiji e ko nanndi e mum? Mi yettiima sanne Maymuna Ñebbe Diallo, a jaaraama sanne. Namni kam. Woto watte ñebbe ɗe, ñebbe ɗe ko aan jeyi. Namni kam ɗo kam jooni namnal belngal mi sanne to banngal Tabital. So ko Allah, Tabital hannde ne darii darnde hakke baawɗe mum e ɗee ɗo caɗeele. Eɓe ndaarta heen peeje sa'aaji jaati malla eɗen ndaarta heen peeje, ngati kala pullo ne haani nootoraade Tabital Pulaagu. Haa jaati peeje ɗe koye majje ɓameteeɗe eɗen tawa jaati ɗe laatoo heen palje. Ngati neɗɗo wona aɗa yiɗira huunde yo gas fof so reenaaki, aan e hoore ma aɗa waawi naatoyde e palje. Sa'aaji eɗen tawa jaati enen koye men eɗen njiɗa yo ɗum gas. Sabi ngownoɗen ko jam, ngowirɗen ɗum ko jam jam, ngownoɗen ko guurdigal moƴƴal, haa jooni kadi ko ngal njiɗɗen. Ko ɗum kadi woni hannde kam ko Tabital ɓuri daranaade. Kono mbele Tabital ko hannde sosa? Tabital sosaama hikka noon duuɓi 30 pawɗi. Eyi. Tabital ko sosa e hannde. Mbele Tabital meeɗi waɗde daɗondiral to banngal jaŋde sukaaɓe? Min ndi mi anndaa, mi tinaani. Ko mi Tabitalnaajo. 100 e nder 100. Kala sawru ndu njiɗɗa fiyde Tabital, tawi kam fiyam ndu. Ko heen jeyaami. Min ndonki tafa. Ko noon nde Tabital soyetee noon, minen ko amin tan ko min sukaaɓe. Hannde kam min ngarii haa min laatiima, minen ko amin e ndaara wonde joom en taaniraaɓe. Kono to njuɓɓudi njanngiin, to njuɓɓudi pinal, haa waawa jeyeede e geɗe laamuyankooje, yahara no yahari e taweede kala mo njiiɗaa ne ardi Tabital, ko jannguɗo haa hoore mum rawni to banngal no laamu foti ɗowirde geɗe ɗe. Woni jannguɗo heen no jawdi no ne yencinire, woni ngalu. Woni jannguɗo no margal no ne tabitira, woni ko mbiyeten haa jooni durngo. Durngo malla margal tan, mbaɗen margal, ngati margal kam fuɗɗata ko e ñaaku, haa doyta ko e ñiiwo. Huunde fof ɓuri famɗude ko ñaaku hannde ne mare, njuumri ndi won ko nafata, haa yettoyo ñiiwo, ɗum ɗo fof hannde ko e mareteeɗe jeyaa. Goonga. Noon mbiyen ɗum margal. Tawata toon ko jannguɓe haa kohe ndawni to banngal margal. Ma taw toon jannguɓe no leydi no ne moƴƴira. Ma taw toon jannguɓe ko tawetee les leydi. Ma taw toon jannguɓe holko woni ñaawooje. Ma taw toon jannguɓe ɗemɗiyankaagal tuubakiri. Ma taw toon jannguɓe holno ndiyam heɓortoo. Ma taw toon jannguɓe holno cellal tabitirta. Ma taw toon jannguɓe holno renndo haani tafireede. E ɓena toon e Tabital ɓe ngalaa kaaddi. Jooni noon kuccam. No huunde nde, no nde yaha nde yettoyoo, nde yaha nde jeytoyee geɗe laamuyankooje. So ko haalde goonga, darnde men enen Tabitalnaaɓe ne luhi heen haa ɓenniti. Wonaa ngal Mali, wonaa ngal Burkina, wonaa ngal Senegal, wonaa ngal Mauritanie, ɗe mbayri jaati. Senegal kam e Mauritanie ne ngollatnoo no feewi. Kono hannde kadi, ɓeen e koye mumen keewal pelle, e pooɗondiri, e luure dawriyankooɓe, woni ko mbiyeten politique, ngarii naati e maɓɓe. Ene wayno hannde renndooji ɗi fuu, ɗi natti waawde renndude, ɗi njuɓɓina to banngal ƴellitaare ɗemngal, to banngal ƴellitaare pinal, hono laamu geɗal mum heen no foti waɗirde. Ɗum eɗen njogii, ɓe en kaali, mbiɗen ɓe ngalaa kaaddi. Kono gila Tabital woodi duuɓi 30, hade ɗeeɗoo caɗeele fuɗɗaade mbaɗen tan, Tabital woodi fodde duuɓi 20. International ngal, winnderankeewal ngal e hoore mum jooni ko woodi he duuɓi 20. Eɗen mbiya noon hannde ko baasiiji Tamba. Ko goonga, hannde baasiiji ɗi njogiɗen ɗi, neɗɗo waawa jaati wiide aɗa haala malla aɗa mawnina geɗe pinal e geɗe ɗemngal. Ɗum ko goonga. Ene tiiɗi. Hannde kay baɗɗo fof ne wayno aan e hoore ma, ka jejjiɗo. Ene foti noon. Seeɗa ne foti waɗde ɗum, kono kam wonaa hannde ɗum haani mawnineede haa ɓenna, e waawde wallude vraiment e ɗeeɗoo caɗeele pawiɗe Fulɓe. Waɗeede gila duuɓi 20 jawtuɗi. Waɗaaɗi ɗi, ɗum woni ko waɗaaka. En njiyaani deftere. En njiyaani ciimtol. Kamɓe e koye maɓɓe Tabital, eɗen tawa jaati ardotooɓe, so a ɓami ɓe 196 ɓe fof mbaawa winndude fulfulde hono aan no mbinndirɗaa nde ɗo ni. Ko haalde. En njii kadi yettiima hannde jaati haa Tabital winndereyankeewal e hoore mum watti arde neɗɗo jaati mo nanata mi hoore ma e fulfulde. E ko ɗum woni bone o. Ay, ɗum noon kadi ko jeewte goɗɗe waɗde Tabital eɗen mbaawi wiyde darnde Tabital meeɗa famɗu e pulaagu. Jooni noon Tabital holli hoore mum e mbaadi ndi ɓe ngalaa yamiroore mum. Woni hol ndi mbaadi? Woni waawde mawninde ɓiltude yimɓe ɓiliiɓe. Ɓe pindinaani, ɓe kirjinaani yimɓe ɓe jaati. Neɗɗo aɗa waawi haɗde mo ɓiloyaade to banngal ɗemɗiyankaagal, aɗa waawi haɗde mo ɓiloyaade to banngal pin, aɗa waawi haɗde mo ɓiloyaade to banngal njanngiin. Ko e kadi Tabital woodiraani ɗum. Fulɓe ko jokkooɓe enɗam gila dawa dawi. Kala mo caɗeele heɓi ko Tabital naajo, wona Tabital naajo, ko koddiiɗo, wona koddiiɗo, so a nani a duwanto mo taw go'o. Njokka heen hakke baawɗe ma. Baawɗe ma tawi ka daroto ɓilta mo. Tawa walla mo mbuuɗu buɗɗi ɗo ɓilto. Tawa haalana mo no foti biltoraade, ɗum noon fof ko heen jeyaa. Ɗum Fulɓe ko jokkooɓe enɗam gila dawa dawi. Kono Tabital woodirno, hannde tawa enen eɗen njogii hono ko dogonooɓe ko, eɗen njogii ñalngu pinal ɓurngu anndeede, kamɓe ɓe njogii sigi. Eɓe njogii ñalɗi maɓɓe ɗi ngalaa kaaddi. Eɓe njogii geɗe keewɗe nan ɗo, ɗe ngannduɗaa so wonaa caɗeele ɗe jaati hitaande fuu, touriste en ngarannooɓe, arannooɓe yiide ɗe ko milliarduji nannanta laamu. Enen noon en ndentan, ñaamen milliarduji men, laamu heɓaani. Enen e koye men no ɗi potnoo yaarude ni innde Tabital, ɗi njaaraani noon, ngati deftere alaa, ciimtol alaa. Sukaaɓe mbiyataake bo, hikka ngare miɗen mbaɗa njanngiin fulfulde, kala daɗɗo ma min mbaɗani bourse. Eɗen mbaawno waɗde ɗum. Eɗen mbaawno. Eɗen mbaawno, sukaaɓe ngari hikka, miɗen nodda Ibrahima Malal Sarr, omo ara mo waɗana mon ɗo heblo. To banngal informatique, woni ko mbiyeten karallaagal kesal. Kala e mon daɗɓe njoyo adanɓe ɓe, ma min naw ɗumen ɗee ɗo leyɗe, kamɓe ne ɓe ɓeydo janngoyo toon ngal ɗon karallaagal ngal waawa nafde. Wallaahi ko goonga no fotnoo. Ñalngu pinal sosaaka keso illa ñalngu nagge, ñalngu nagge ne njii waɗiranoo ko yo Fulɓe njaa njooɗoyo ɓe ciimta baɗe hitaande, ɓe ndaara eɓɓooje, holɗo ɓe poti ɓamde hitaande aroore nde. Ɗum ne kadi en njii ñalngu pinal kam wayri waɗde, kono kanngu e hoore maggu, ngu nootaaki innde nde e hoore, ngati ngu wiyaa ko ñalawma nagge. Woɓɓe kadi jaati mbii ngu haanaano wiyeede ñalawma nagge, kono ɗum ɗon fof wonaa caɗeele. Caɗeele tan ke ngalaani deftere. Nanondiral njanngiin en kollitta laamu, nanondiral njanngiin en kollitta laamu, nanondiral pinal, en cosaani ñalngu tenngaade. Sabi eɗen mbiya nagge, nagge, nagge ko meccal. Ƴare ɗe noon, ƴare ɗe noon, ɗum ko huunde mawnde wonno. Amadou Toumani Touré, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum, waɗiino heen njuɓɓudi mawndi. E Lummbal Jaafaraɓe, en njii laamɓe ne ngaranno, en njii hooreeɓe fof ne njahanno ne tawtore. Ɗoon eɗen njiyanno ɗoon pinal Fulɓe ngara ɓe ndondi kore maɓɓe, kolla hanki maɓɓe, ɗum e hono mumen. Kono ɗum nayi ɗi so ɗi tacci gasi noon. Gasi. Wadde holno nayi ɗi njaharanno, so ɗi njehino, huɗooji ɗi no ɗi mbiyete, leɗɗe ɗe no ɗe mbiyete, tule ɗe no ɗe mbiyete, colli ɗi no ɗi mbiyete, ɗum e hono mum en, o kadi dani pullo suɓaade ɗum, o kadi mo waɗde ɗum ɗo. Wonno kadi e geɗe Tabital haanno yuɓɓinde, holla laamuuji ɗi e mbaadi mum, kadi sukaaɓe ɓe mbaawa janngineede ɗum e nder duɗe ngenndi. Eɗen tawa ko janngeede hannde ko ɓuri teeŋtude e nder Mali ɗo ko histoire Sunjata. Enen ɗum tan ni ko ɓuri heewde kay. Ko ɓuri heewde heen. Histoire Sunjata janngetee toon, haa teeŋtee tolno les o. Ɗum e hono mum en waɗde. Ɗum ɗo fof noon en mbiyaani moƴƴaani de, kono eɗen njiya heen tan, enen e koye men eɗen potno waɗde heen laawol ngol ngannduɗaa, ene waawa holliteede laamuuji. Ɗum noon eɗen njogii yimɓe mum, wonaa miin, wonaa aan, eɗen njogii annduɓe ɗum, kaalten tan ko kamɓe ne mbaɗta hakkille. Eɗen njogii kadi fotɓe daranaade ɗum kaaddi darnde. E ɓen ɗon eɓe keewi, kono ɓe mbaasa daranaade ɗum tan, batte ko ɓe kamɓe. Ɓe mbaasa daranaade ɗum e teelal, ɓe nodda renndooji, ɓe kaalane njuɓɓudiiji goɗɗi noon kollitteeɗi laamu. So a ɓami hay deftere, aɗa anndi tafanan ɗo, ɗo Dina Fula ɗo nde, feccere mayre fof ko nde Bamarankoore, aɗa anndi, mbeɗa anndi. Wallaahi ko goonga. Won toon ko ñegeere, won toon ko galamaare, won toon ko ɗum e hono mum en. Jabaaje. Won toon ko buguuru, won toon ko gaŋaaje, won toon ko jabaaje en, ɗum e hono mum en. Fof. Ene moƴƴi kam nde mbaawɗen heɓde toon deftere, kono kadi yimɓe ɓe ngannda wiyde hay ndeen deftere wonaa Tabital tafindete, ko laamu. Ko laamu. Kono ko Tabital noon haanno janngitaade, ndaara wiya e dow kawral nodden ɗemɗiyankooɓe men, heɗoni ken diiwanuuji ceertuɗi. Ɓe heen koɗi ko e dow tule, ɓe heen koɗi ko e hakkunde ndiyameeje, ɓe heen koɗi ko e dunuli. Ɗo nder leydi men Mali ɗo, eɓe njooɗo, ɓe ƴeema ɗiɗo addinaaji, holen ɓurɗo yaadude e fulfulde to banngal jooporgal, holen ɓurɗo yaadude e fulfulde to banngal renndo. So eɗen kollita, kolliten ko men ko no njeyirɗen, mbaawen wallude laamuuji ɗi, kollen ɗi, ɗi caato. Go'o, ene haanno hannde kala ko ne winndee to banngal fulfulde, tawa ne rewa tawa e juuɗe Tabital. En njikka constitution o, mi anndaa so a tini ɗum, ginol golle ngenndi, malla mbiyen haa jooni nuyngal sariyaaji leydi Mali. Kono no woɓɓe mbirata, feccere mum fof ko picci paccaaji. En nganndaa hay winnduɓe. Ko leydi men, eɗen kaani haalande laamu, parce que enen en njiɗa. Hono ɗum jooni, so laamu ne waɗa ɗum, ne haani yaade tawa jokkondira e Tabital. Tabital ne waawi rokkude ɓe yimɓe winndooɓe ɗum. Joomum en ne keɓa ko njeɗa, ngati ken ɓiɓɓe leydi, taw ko ɗum huunde nanondiraande, wonaa yooloyoore ɗemɗiyankaagal men, malla mbiyen konnguɗi men goɗɗi nen ɗon janngo fabi janngo. Ɗum ɗon fuɗde ko golle Tabital wonno, kono Kono Tabital waɗaani. No wiiretee, Hélas. Eyi. Jooni wadde hade Tabital kañum geɗe mum fof ko ni. Kamɓe ne hol feere nde potɗon waɗde walla hol feere nde potɗen waɗde? Haade ke en Fulɓe, kadi ko en yimɓe Tabital Pulaagu, hol feere? Eywa, micciten tan, miccitiren yimɓe ɓe fof nehdi e hakkillo. Kala nde Tabital noddi kadi njehen. Moni fof kadi ne haani wallude Tabital, sabi hannde Tabital yaartuɗo ngal tampi. Kala ko ne waɗe, yiilirde nde tan haaɗi. Ene famɗi ɗo ɓe keɓata balle goɗɗe. Ene famɗi ɗo ɓe keɓata balle goɗɗe. Kadi, il faut que paamen, kala ko ne waɗe hannde ne naamni kam caggal annduɓe ɓe, ɓe ndenti won ko ɓe njiɗi waɗde. Ma ɓe mbaɗi, ɓe ngayni. Hollito mum, wejooji mum, ɗum waawa nooteede, ne naamni jawdi koy. Ne naamni. Hono, hoto ndi heɓoto? Hono ndi heɓorto? Hono ndi heɓirto? Ɗum noon naamni ko enen heɗuni, en tini, en nganndi, en ɗawaaka. Ko enen tan lelino, eɗen ɗaani, eɗen ngacci heddiɓe, enen ngolla. So en mbi noon eɗen ɗaani, wona en ngollaani de, alaa, parce que pullo kam mo gollanta hoore mum alaa toon. Ko en ngannda holno ngollirten. Golle ɗe noon ɗe mbaawa yaadude e renndo, ɗe nootoyo janngo, mbele enen ne ɗemngal men e fina tawa men jeewe e ɗemɗe daɗooje e fina tawaaji daɗooji. Ko ɗum woni ko yiɗaa. Ɗum noon ko mbiyeten tan enen kam, nootoyɗen noddaango Tabital fof, mballen Tabital e kala fannu, e haa teeŋti noon e hannde ɗo Tabital yaarete ɗo, e ngal haajaa mballude. Kadi anndi caɗeele ɗe nguurɗen e mum ɗe, eɗe njawti. Eɗe njawti sanne. Goonga. Eɗe njawti. Neɗɗo fuu hannde jaati hooreejo Tabital. Kala heen mo mbiɗa to paaɗa tan, so wonaa joomum hoore mum ko dogoowo. Anndaa to fayi. Anndaa to fayi. Yimɓe ne nganndi to imminoo, kono ndonki anndude to fayi. Ɗum noon ko ɗum huunde muusnde. Naamninde kadi teeyal, naamninde kadi haa jooni e muñal. Eyi, ɗum noon mballen Tabital, njokken e Tabital haa jooni. Alaa fuu ko arata ko gasata. Hare winndereyankoore adanere gasi, la Première Guerre mondiale, hare winndereyankoore ɗimmere gasi. Hannde kadi en njii, wonaa en tan ngoni e hareeji, ko aduna fof woni e hareeji, aduna fof woni e tiiɗallaaji. Ɗum noon kadi e nder tiiɗalla, moni fof kadi ne haani heɓde heen ko ne wasiyoo ɗum. Moni fof kadi ne haani heɓde heen njooɓaari ndi waawi naftoroyaade janngo fabi janngo. Eyi. Ɗum ko goonga. Tigi, a jaaraama no feewi.